الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗen jarna mo kanko Allah, weltano mo e dow nemaji makko, e ɓure makko, e yurmende makko e hoore meɗen. Hiɗen seedo ko kanko tun Allah woni ko hana rewede ka gonga. Hiɗen seedo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaɗo Allah, nulaɗo makko, subaɗo ɓurna, nulaɗo hoola, nuliraɗo gonga, e sabu yurmende wonande tagore nden. Ɗen seedo wonde o yottini ngal nulal ha timmi, o totti hoolare nden, o laaɓani mofte ɗen. En toro Allah e juulo e maɓɓe, yo Allah juulo e kala ɓengure maɓɓe nden fuu, e sahabaɓe maɓɓe ɓen fuu. Yo Allah juulo e kala on witirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, ɗen jokkito darsu meɗen on ka tawhid, e nde deftere men Kitabu Tawhid, nde no walli fi ɗum Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ɗen toro Allah yo yurmin mo, kanko walli fi ɗon, o yurmina en, o yurmina mawɓe meɗen ɓen, o yurmina dendangal karamokoɓe meɗen. Eɗen wonde walli fi ɗon rahimahullah e dambugal ngal himo jantano en ñawoore katinagol, ñawoore yi'ugol goɗɗum ma nana hito, yiltora haaju muɗum sabu ɗum, sabu jortagol bonugol haaju on, angal moƴƴugol mo, ɓay nani konko nani ɗon, ma ɓay yi'i konko yi'i ɗon. Ma ɗum sabu yi'ugol hunde, ma nanugol hito hunde, e wakkilora e haaju muɗum sabu ɗum kadi. Hay no wona ɗiɗi ɗi non, no wona sabu hulugol bone, no wona sabu jortagol moƴƴere. Haray si ɗum woni ko yowi ɗum e hito nanango, ma e hunde yi'ande, haray nden hunde ɗon, ɗen golle ɗon, ɗe woni katinagol, ko ɗum wiyete at-tatayyur, at-tiyara. Woni jortagol heɓugol moƴƴere hara wona ko iwri ka Allah. Woni hulugol bone hara wona ñaawaɗo telemma ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nde tawno non ko Allah tun woni hoddirowo on, kanko tun woni ñaawowo on, tagore makko nden kanko tun woni firlitotoɗo e mayre. Kala moƴƴere nde o hoddiri wawɗo yiltude nden ala. Kala bone mo o ñaawi e tagore makko nden wawɗo yilude ɗum ala. Tawno ko ni kanko Allah o sifori, tawi kala neɗɗanke ɗaɓɓirɗo moƴƴere nden hara wona Allah siforɗo ni on. Kala neɗɗanke huluɗo bone hara wona ko iwri e koddori e Allah siforɗo ni on, haray o shirkani Allah, sabu haray o hawti Allah e ko wona mo kanko, e ko kanko tun Allah o hertori. Ko ɗum waɗi si tawi ino foddi ka ngal dambugal ɗon jante, nden hunde ɗon nde feŋŋine, nde laɓɓine, neɗɗanke on wanda wondema ala moƴƴere heɓore mo si wona ko iwri ka Allah, ñaaweede muɗum, hoddireede muɗum, tageede muɗum, newneede yo heɓu mo, ko Allah tun jogii ɗum ɗo fow. Non kadi woniri ala hay e hunde e bone ko heɓata neɗɗanke on si wona taw ko e ley kodduru e Allah, e gandal makko, e ñaawoore makko, e tagugol mo kanko Allah nden hunde wonandema ɗon an bone, e newnugol mo e nden hunde ɗon yanu e hoore maɗa. Hay neɗɗanke on no haani fiɓugol ɗum ɗo, o gonginira ɗum konnguɗi makko ɗin e kuuɗe makko ɗen. Si o woopi ɗum, haray o yani e ko wiyete kon shirk. O soggani en nassuji, himo jokki, himo soggana en ɗo maako Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O wi'i, "Walahuma," hino woodani ɓe kamɓe ɗiɗo, ɗum ko Imam Bukhari e Imam Muslim, rahmatullahi alayhima. O wi'i kamɓe ɗiɗo ɓe fillike, ay no woodani ɓe fillagol, no woodani ɓe eggugol, an Anasin, eggugol e o neɗɗanke ɗo wi'eteɗo Anas, o ko Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, Ansariyankeejo, e kurkaadu Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nde Nulaaɗo feruno seeni Madina, jamaa on jaɓɓii ɓe, weltori ɓe, werni ɓe. Mo bee waɗani ɓe ko waawi kon. E neene oo ɗoo tawi kañum alaa hay huunde, jawdi maa goɗɗum ko waɗana Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko sonnaajo o waata arde bakkondira e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe jokkondira, ɓe teekoda. Kono himo yiɗi heɓugol kanko kadi ko o iwi e makko hewti Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O Allah okki mo anndutugol, ƴettugol kun paykun makko ɗon naɓa jonna Nulaaɗo alayhi salatu wassalam. O ƴetti Anas, o tawi ko paykun, o addi, o wi Nulaaɗo, mi alaa hay huunde, kono mi jonnii ma oo ɗoo ko kurkano ma. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaɓi paykun ko wondi e muuɗum duuɓi 10 ɗi ɓe wuuri ɗin Madina ɓaawo fergu maɓɓe haa ɓe feƴƴini sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Anas hino wondi e maɓɓe, o ne'i ka suudu maɓɓe ɗon. Allah okki mo ngal teddungal ɗon, kanko kadi sabu ɓenndugol haqqille neene makko. Haray karamokooɓe buy no woodi ko neene maɓɓe woni sabu Allah okki ɓe ganndal, ɓe heɓi daraja moolanaaɗo. No jeyaa e ɓen Anas oo ɗoo, mo jeyaa e ɓurɓe fillagol maakuuji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo jeyaa e ɓurɓe anndugol alhaaliiji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sabu ɓe wondiri jemma, ɓe wondiri ñalorma, o waali ka suudu maɓɓe, kanko addanaynoo ɓe ndiyan ko ɓe salligoo, ko ɓe laɓɓinora. Himo anndi alhaaliiji maɓɓe ko buy anndaa si wonaa sonnaaɓe maɓɓe ɓen, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. No jeyaa e ɓen karamokooɓe Imaamul Bukhaari, no jeyaa e ɓen Ibnu Taymiya, karamokooɓe kummaluɓe, moolanteeɓe moole, tawooɓe ko yumma muuɗum woni ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum sabu daragol haa o tigi o jannga, yani o feewa, o heɓa needi, o heɓa ganndal. Idan ko o woni Anas. Anas oo ɗoo, qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi, Nulaaɗo Allah on maaki, sallallahu alayhi wa sallam, la adwa, ngol konngol ɗoo, en firtiino ngol. Nulaaɗo maaki, raaɓugol alaa. Wala tiyarata, katinannde alaa. Yani ko ɗum woni alaa batte. Raaɓugol, raaɓantaa hoore mum. Kala ko raaɓi, ko e ñaawoore Allah, ko e duŋayee makko. Si Allah newnaali, o hoddiraali, raaɓannde alaa. Ko wiyetee katinagol alaa, batte muuɗum alaa, ko sama kala, ko meere, ko seytaane woni e janfaade neɗɗanke on, bonnira mo diina telemma ɗon. Kala ko Allah ñaawaali e moƴƴere nde laatotaako, kala ko Allah ñaawaali e bone o laatotaako. Ko ɗum woni wala tiyarata. Ɓe maaki, wa yu'jibuni, hino welammi, al fa'lu, e yela, yela moƴƴo. Ɓe maaki no wela ɓe yela moƴƴo. Al fa'lu ko yelagol ko moƴƴi. Qalu, sahaba ɓe wi, wa mal fa'lu? Ko honɗum woni fa'lu? Qala, Nulaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, al kalimatu tayyiba, ko konngol moƴƴol. Ɓe maaki ko ɗum woni fa'l. E ko honɗum woni ko faandaa ɗoo fa'l? Hadiseeje goo no arde ɗe ɓeyda en feññinande. Fa'l ko nde neɗɗo wonata e ɓitteende, e satteende, kono o jorto ko moƴƴi, o feññina kon ko o jorti ɗon ko moƴƴi. Imma kanko tigi, ma goɗɗo goo. Masalan, neɗɗo no nawni. Sa ari ndaarugol mo, na yaar tiiɗingol nawnaare makko ne. Eppa tampi, eppa ɗum ko nawnaare tiiɗunde, eppa ɗum ko sonja. A waray woni oya. A ɓeydanay mo woni tampere. A ɓeydanay mo woni sonja. A waɗay woni taƴagol e wonki makko kin. Yeeɗu ko nawnaaje njane. E payne en tawama jamaanu. Kaarijo ko sifa nde nawnno o hisaali. Lutti e mayre. Woɓɓe ko noon si ari ndaarugol nawnuɗo. Kaarijo to nawnuɗo sifa nde, mi yehi ndaarugol mo, o sonji, o waali lebbi nayi, lebbi jeego e mo yirgaade, o luttiri kadi maygo. O naɓano haa Tunisie, o naɓano haa Inde. Ɗum ɗo fof ko piiji ɗi sariya on jaɓata. Ɗi Nulaaɗo sa sallam yiɗaano. Sa ari a tawi neɗɗo o nawni, hay tawɗa oo ɗoo, a yi'i e makko maande, o maayay woni. Ko a wi'i mo, "La ba'as tahur, inchallah." Ella ɗuuɗa, hay fay. Nulaaɗo sa sallam ko ɗum wonno maakuuji maɓɓe, si ɓe seenike ndaargol nawnuɗo, "La ba'as," ɓe namo ella ɗuuɗa. Tahur, ko laaɓal. A ndikkay, inchallah, ɓe watta ɗo, inchallah. a ndikkay. Ko laaɓal wonɗa heɓude, bakkatu ma woni e ɓooraade. Ko darajaaji ma woni e ɓeydaade. Ko ɗi sifa ɗi konnguɗi ɗo neɗɗo nawnuɗo fodda e wolaneede. Hay ndaarɗa bulletin d'examen on, ɓe yiɗa toon ƴiƴan ɗan ko lannu ɗum, ɗum ɗo alaa, ƴi'e ɗen wuɗi, ɗum ɗo waɗi. Piji tawi tun balɗe neɗɗo on o lannay woni. Wi mo, "A tiiɗa, hay fay inchallah." Piji ɗin ko juuɗe Allah on, Allah ko moƴƴo. Hay fay, naa ko tiiɗi ni, hay fay. Ko ɗum neɗɗo nawnuɗo wolante, ko ɗum wiyetee fa'al. Neɗɗo jawdi makko boni, na e woni sifanagol mo ɓe jawdi mum bonno. Rowani kadi, woni kaarijo ɓe ari ɓe fusi magasin makko on. Hay lewru feƴƴundu ɗo, ɓe ari ɓe fusi magasin kaari en ɗa. Ko ɗum waɗi kaari en no change bogoraji no anndi, ta natte ɗin haalaaji few. Ka jawdi neɗɗo boni, woni ndi wujja, woni ndi sumu, ta natte sifagol histoire ji ɗum hay huunde. Wi mo tun Allah lontinay. Allah lontinay, yo Allah lontin, toranɗa mo Allah. Waawa si tawde a foda e mo woni. Neɗɗo ko ni, neɗɗo ani o jogorte. So ni o majjira, en yiita inchallah, yiitete, inchallah jaɓi. Majjata lotte, en yiita inchallah. Allah ko moƴƴo, ko ɗi konnguɗi ɗo sifan ɗo wiyete alfa'al. Si goɗɗo hollima haaju mum, haaju on hara ko haaju sattuɗo, haaju wonduɗo e sattende njande. Ka wi mo newoto inchallah. Newoto, wakkilo en tun, moƴƴay. Ko ni neɗɗo haani ɓawde ka ngurdam muɗum. Haaju ko tiiɗi o, ko ya hoyfinan mo dongal ngal. Nawnaare ko satti o, ko ya foygintinan kañum nawnuɗo on. Na ndikkinta mo. Na ndikkinta mo few. Kono ɗum ɗon waɗay deeƴere makko. E rowtiray mo ham, yani himme jane ɗe o rondino. O inna jon, "A jaka an no ndikka. A jaka sifande nawnaare no hayfa." Ɗum wi'ata ka wonki makko, o heɓa tamaw. Sabu nawnaare e muusugol, sowgol ka wonki mum ndikkata ko ɗum ɗo woni nawnaare tigi tigi nde. Sowgol ka wonki mum nde nawnaare ɗo no tiiɗi, nde kara han ndikkirta, nde ko gerdetende e mum, haa médecin ɓe médecine on ronku fiinde, ko ɗum woni nawnaare tigi tigi nde. Ɗum itta e muusendi ndin ka ɓanndu, lutta muusendi ɓernde. Muusendi toon lutta toon, wona ta ko ɗum ɗon hornata mo, lorra mo, soñña mo, ɓuri nawnaare nanngunde mo nden tigi. Idan ko ɗum waɗi si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki no wela ɓe, ko wiyetee kon alfa'al, sahaabaaɓe ɓe lanndi ko honno woni ɗum yo Nulaaɗo, Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Al kalimatu tayyiba", ko konngol moƴƴol. Ndaaro Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe toɗɗaaki konngol ngol, ɓe wi ko konngol moƴƴol. Yani kala ko naadata welo welo e neɗɗanke on, har naa non wolugol fenaande. Na waɗugol ñama kala yaagal. Yani na fenaande, na ñama kala yaagal. Yani ko ɓannugol mo e yurmeende Allah. Huma mo yani e Allah subhanahu wa ta'ala, rutta mo e Allah. Ko ɗum woni konngol moƴƴol faandangol ngol. O wi kanko wallifi ɗon, wali Abi Dawud, hino woodani Abu Dawud rahimahullah, fillagol kañum kadi. Abu Dawud ko gooto e karamokooɓe hadith, mo mari deftere wiyeteende As-Sunan. Deftere makko ne tawa e defte nayiije ɗen, inneteeɗe ɗen kanje nayi, ma nayo ɓen, si wiyaama haray himo tawa, si innama kanje nayi, haray deftere makko nden hino tawa. As-Sunan. Ɓe wi o fillori bi sanadin sahihin, tuugande sellunde, an Uqbata bni Amirin, eggugol e o neɗɗanke ɗo, Uqba ibnu Amir. O neɗɗanke ɗo no luutondira, yarli ko sahaabaajo, ka wona sahaabaajo. Yani, yarli o yi'uno Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wondi e maɓɓe ko foti e fanɗude wo e nder lislaam makko. No luutondira, no woodi tabintinanɓe mo suhba, no woodi riiwuɓe e sahaabankeyaagal makko. Kono noon, ɓen riiwuɓe sahaabankeyaagal makko no konti mo e taabi'ina en ɓurɓe nunɗude, ɓurɓe feewude. Uqba ibnu Amir, oɗo. Qala, o wi'i, "Dhukirat at-tiyaratu," o wi'i, katinagol ngol jantano, inda Rasulillahi, ka Nulaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam. Yani, fii mum wowlano e tawnde Nulaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, fii katinagol. Fa qala, Nulaaɗo maaki, "Ahsanuha," ko ɓuri moƴƴude e katinanɗe ɗen kon fow, al-fa'lu, ko wiyetee fa'l, ko ɗum woni konngol moƴƴol ngol, yelagol ko moƴƴi kon. Wala taruddu, e katinande non ruttata musliman julɗo. Yani tiyara ruttata julɗo. Wi'ugol ɓe ruttata julɗo, na riiwugol waɗugol. Ko wi'ugol wondema haanaaka rutti julɗo. E fii a yi'ii huunde ɗenƴinde ma e laawol ma, huunde nde wonki ma dogi ɗum, nde wonki ma huli ɗum, hiɗa e nder a fokkiti laawol ma, ko seteyaagal, ko desal, ko njulayaagal, ko wonɗaa yahande wo, a hawri e laawol ngol alhaali, yani, iññiniiɗo e ma, alhaali e ko welaali ma, ko wonki maaɗa kin dogi ɗum, huli ɗum. Ɗum, so tawi ko a julɗo laaɓuɗo diina, sabu ɗum ruttataa ma e haaju ma mo wonnoɗaa yahande o. Ko ɗum woni, "Wala taruddu musliman." Konngol ngol tindini wondema julɗo himo heɓa ɗum goy. Julɗo no heɓa ɗum. Yani, innugol wondema a nangi laawol tun, a yi'i goɗɗum, ɗum welaali ma ka wonki ma, eɓɓi hay découragugol ma yaadu ndun, a faalaama hay yiltaade. Ɗum ko naw'un min at-tatayyur, ko noone e katinagol. Kono, so tawi ko neɗɗo on ko julɗo, ɗum ruttataa mo, hara ko laaɓuɗo diina, yani, ruttataa mo. Yani, haanaa ruttude julɗo. Si ɗum ruttii ma julɗo, haray tawhid maaɗa on mo barmi, tawhid maaɗa on hino ñoli, tawhid maaɗa on o laaɓaa, haray ndartu mo. Fawagol maaɗa e Allah ngol no manki. So tawi wi'ataake alaa, awa koy no manki moƴƴa. Ko ɗum woni, "Wala taruddu musliman." Ɓe maaki, "Fa idha ra'a ahadukum," si yi'ii goɗɗo e mooɗon, "ma yakrahu," ko o añi, yani e nder haaju maaɗa, a yi'ii ko añuɗaa, ma a nanii ko tawata welaali ma, wonki maaɗa kin iññinii ɗum, hulii ɗum. "Falyaqul," yo wi'u, "Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta." Allah, alaa ko addata moƴƴereeji ɗin si wonaa ma an. "Wala yadfa'u sayyi'ati," duñataa pottina boneeji ɗin kadi, "illa anta," si wonaa an. "Wala hawla," yiilande alaa. Alhawl ko iwgol e alhaali, yaha e alhaali. Iwgol e alhaali bonɗo, yaha e alhaali moƴƴo. Yaha e alhaali moƴƴo, yaha e alhaali ɓurɗo moƴƴude. Ko ɗum woni alhawl. "Wala hawla," yiilande alaa, "wala quwwata," doole alaa, "illa bika," si wonaa immorde e maaɗa. Ɓe maaki neɗɗo on, si o yi'ii ko hulɓini mo, e o haaju makko mo fokkitani. Ma o nanii huunde, nden hulɓini mo e fii haaju makko mo fokkitani on. Taban hara naa ko wondiri e sabuuji ɗin. No anndaa Allah no waɗi sabuuji e kala neɗɗo ko jokkata. Sabuuji goo si waasaama tun, haaju ma on o marsoytaa. Yiltagol ma sabu on, ma waaseede ma on sabu ɗon, naa ella ɗum, naa e kattinangol jeyaa. No anndaa sabuuji goo si heɓike tun e haaju, haaju on o marsoyay, o moƴƴa. Wakkilagol ma yaha e haaju on sabu heɓugol on sabu ɗon, ɗum naa e kattinangol jeyaa. Ko piiji tawɗi yowondiraa e haaju on few. Woni ko ko yi'uɗaa, woni ko ko nanɗaa. Wonki maa kin ɗenƴorii sabu ɗum, e nefinorii ɗum. Wa'i wa si ki so'ay ngol laawol maa ɗon ngol moƴƴataa. Ɗum no heɓa neɗɗanke wonde. No heɓa neɗɗanke. Surtout si ganndal tawhiid ngal ɗuuɗaa e makko, no heɓa mo moƴƴa. Surtout so tawi ko needi ndiya o jogii. Yani needi araniri ndin tawata binndi fayda ɗuuɗaano. Hari on jikku no jaali e jamaa on moƴƴa. E Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, si wonii ɗum heɓii ma, yaa wowlu ngol konngol ɗoo. Ngol konngol ɗoo, goongo taw ko tuubirɗum rutto e Allah. Kon ko sowɗaa ɗon, ko lootirɗum ɗum, wonki maaɗa ki wayi wa si hulay duumagol e haaju mo faalɗaa yahude on, sabu kon ko nanɗaa maa sabu kon ko yi'uɗaa. Wayi wa si ki fiɓay jooni, haaju maa on moƴƴataa sabu ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo bonnay haaju on. E hino non, alaa ko waawi bonnude haaju on si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni non, ko honno ittirtaa ɗum e wonki maaɗa kin? Haray no waɗɗi ma ittirgol ɗum wowlugol ngol konngol ɗoo. Si woni a hunjaaki ngol ɗoo few, no waɗɗi ma wi'ugol, "Mi fawike Allah, mi yahay, mi fawoto e Allah, mi yaha." Ngol konngol ɗoo ko ɗum firi. So woni a hunjaaki ngol, mi fawike Allah, mi yahay ko Allah jogi. Ngol ɗo ɗa waawi ngol wowlude. Tawa kadi ɗum no ñiiɓi ka wonki maaɗa. Ɗum ɗon duñante itta ko huluɗaa kon, rutta e Allah subhanahu wa ta'ala. Si hari ngol kulol ma waywasi ɓernde nden fiɓay ɗum, lootay ɗum itta, naɓora ɗon bakkatuuji mun ɗin. E haaju maaɗa on newoyi wo, newoyaaki wo, battane on wonay kadi moƴƴo e maaɗa. So newoyike, a askintinne jooni e Allah. A askintinnata e ko yi'uɗaa. So newaaki, a wi'ay jooni, "Qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al." Ko non julɗo haani wowde. Allah ñaawi ko yiɗi kon ko ɗum waɗata. Ko yiɗaa kon waɗata. Ay wontaniima moƴƴere. Ko ni Nulaaɗo sa sallam ne'iri en sifa ɗi maakuuji ɗo. Ɓe accidaali en e jikkuuji jaahiliya, e aadaaji jaahiliya, bal ɓe lootu ɗum tosokun e njanun, ɓe itti e meɗen. Lutti non honɗum, en janngay ka diina faamen, ka en naaray tun no yirɗen, no warren, no warren non. Naale ko yi'uɗaa o faamataa. Piiji goo a yi'ay ɗi, tawa a faamataa ɗi, a anndataa honno woniri. Sa warri tun fii a yi'i, haray a naati e ko a anndaa hiɗa waɗude. Hay neɗɗo on ko e wongol konngol ɗo, "Allahumma la ya'ti bil hasanati illa ant." Allah addataa ɗo moƴƴere hay e huunde si wonaa an tun. Kala moƴƴere heɓiinde, ko kama an Allah nde iwri. "Wala yadfa'u sayyi'ati illa ant." Duñataa, pottina, yiila boneeji ɗin si wonaa ma an Allah. Qirranagol ɗum ɗo Allah, ko qirranagol mo rububiya makko on, jeyugol tagoore makko nden, ko wootinɗingol mo e ɗum. Allah ko ɗum wi, o wi, "Ma asabaka min hasanat," o wi, "Qul kullun min indillah." Fow ko ka Allah woni ko iwri. "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha." Heɓata, heɓaaki bone e wonkiiji mooɗon maa ka leydi Allah ɗo, si wonaa ɗum no windi e deftere ko atti men tagude on masiibo ɗon. Ko atti o tageede o wooda, Allah windino taw fii makko. Idan haray, neɗɗanke en ko e wowlugol konngol ɗo. Wi'ugol mo non hombira konngol ngol, "La, wala hawla wala quwwata illa bik." Ko ƴettugol hoore muɗum jonna Allah. Wi'ugol Allah e hoore no siforɗaa ni, min ɗo hay huunde mi waawanaa hoore an, hay huunde mi duncanaa hoore an. Ko bee tun si a yurminii lan, bee tun si a wallii lan. Si a wallaali lan, alaa e ɗii moƴƴereeji maa ɗoo fof kadi hay huunde ko mi heɓata. Alaa e ɗii tanaaji ɗoo fof kadi hay huunde ko mi waawi daɗude. Ko ɗum woni la hawla wala quwwata illa bik. Ko konngol moolanaangol moole, marngol maana njano, e humayngol neɗɗanke e Allah, laɓɓinayngol mo finde si o faamingol maana maggol. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam sar'inani en, si en nani sallijo no noddinde, ko en jembin mo haa so wi'i hayya ala salah, e so wi'i hayya ala al falah, are ka julde, are ka maloore, ɗum Nulaaɗo maakali a jembin mo. Ɓe maaki ya wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Fii on ɗum, immagol ma ka wonɗaa ɗon, ara ka juulirde, sina Allah walluma newotaako. Jooni non, argol e nde julde, ara e nde maloore, ɗa ton ine walliteede. Wi'ugol mo la hawla wala quwwata illa billah ko wallinorgol ma Allah. Iwugol ma yon alhaali mo wonɗaa ɗon, yaha ka alhaali julde, ka alhaali maloore, ɗum newortaama si wonaa Allah walluma. Si wonaa Allah okkuma doole muɗum, ɓooruma e kala ko wonnoɗaa, ko jannde wonnoɗaa, ko njulayaaga wonnoɗaa, sooda yeeya, ko an e ɓeynguure ma wondi, ko e yewtere famille wonɗaa, ko e honnunde wonɗaa. Accintingol ma ɗum ɗon, ɓoore ɗum ɗon, yaha ka juulirde, nootoɗaa noddaandu noddanɗo Allah on. Sina Allah walluma, ɗum waawataama neworde. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sa sallam ɓe sar'inani wowlugol ngol konngol. Ngol konngol non no sar'ina ko ko Allah jantorte aslan. Wi'ugol la hawla wala quwwata illa billah, neɗɗo no duwa ɗuɗɗinde ɗum e ɗemngal muɗum, hara kadi ɓernde nden hino fiɓi kon ko o woni e wowlude ɗon. O wi'i, wa lahu, hino woodani mo fahin, kanko hombo, kanko Abu Dawud woni e wi'ude ɗo, sabu ko kanko o wayriti jantagol ɗo. O wi'i, wa lahu, no woodani mo kanko Abu Dawud fahin fillagol, Min hadith Ibn Mas'udin, e konngol Abdullah ibn Mas'ud, marfu'an, konngol ngol hino towna hewti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ay ko egga ɗum e Nulaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Mas'ud o en jantike fii makko ko ɗuuɗi, kono hay taa tun wonde anndintinen ko jeyaaɗo e actiɓe naatugol ka Lislaam. Ko jibinaaɗo telen wa ado nuleede Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wa duuɓi 20 e seeɗa. Aɗa heɓi duuɓi 20 e seeɗa, aɗa ko suka kecco. Himo jeyaa e njeego actiɓe naatugol ka Lislaam. Allah subhanahu wa ta'ala on waɗi mo neɗɗo jeyaaɗo kadi e ɓurɓe marde ganndal e sahaabaaɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓurɓe anndugol ƴiyal Alqur'aana e firo muɗum. O filli, o wi Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "At-tiyaratu shirkun." Katinagol ɗum ko shirk. Ɓe filliti ɓe maaki, "At-tiyaratu shirkun," katinagol ko shirk. E fillayeeji goo e o hadis, ɓe filli na laabi tati. Ɓe maaki kadi, "At-tiyaratu shirkun." Yani ɓe maaki konngol ngol nde laabi tati. Katinagol ko shirku, katinagol ko shirku, katinagol ko shirku. Si a nanaali aranun ɗum, nana ka ɗimmun. Si a nanaali ɗimmun, nana ka tammun. Si a nanaali aranun ɗum, a nani ɗimmun ɗum, tammun ɗum wonane tentinangol ma. Si a nanno aranun ɗum, ɗimmun ɗum e tammun ɗum wonane tentinangol ma. Hulɓine, rentine e muɗum. Ko ɗum woni faandu nde fillitagol, fillito, fillito. E ko selli kon, ko haa ɗo woni maa ko Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ko lutti kon ko konngol Ibn Mas'ud. O wi, "Wa ma minna illa," alaa non hay gooto e meɗen si wonaa tun o haaɗi ɗon. Sabu hakkille ɗen timminana e hoore mum. Honno hikkotoo ɗon? Si wonaa sifa koye piihoy no heɓa mo nde wonde. O wi, "Alaa e meɗen si wonaa sifa ɗi alhaaliiji no heɓa o tigi wonde, ma heɓi o tigi sifa o alhaali." Honnum fokkitana haaju ma, immanoɗa haaju ma tun, heɓa alhaali mettintinɗo mo hay haaju on, waawa si a so'ay o haaju ma ɗo towde kata woni e makko, o moƴƴoyta. Nde wonde ɗum no wona sabu sonko hakkunde ma e ɓeyngu ma. A fokkita ɗo voyage, nde ɗa mooɓa piihoy ma koy, koy naɓorta koy, ma nde ɗa acca dépense, ɗum ɗo ko fii ɗum, ɗum ɗo ko fii ɗum, ɗa yeddondiran saɗa ɗon hakkunde mo. Haray lan faala ya nenano yam faɗɗi janngo mi yaha nokkel kaari. Ta non a faalaaka o yaha e ɓaawo ma. Ma ɗum ko accuɗa kon o wi'a ma yonata. Tawa an kon ɗon marɗa feere. Ma a faalaaka ɓeyde ɗon hay so ɗa mari feere ɓuri ɗum. Sifa ɗi alhaaliiji no waawi ande. Wonde yeddondiron ɗon, sonko waɗa hakkunde mon. So'a ka wonki ma, o voyage an ɗo, o fuɗɗori kata, o fuɗɗori sonko. Mi yiltike to de o ɗo o moƴƴoyta. Ɗum no heɓa neɗɗanke. Anndi, na be tun hito colli, na be tun alhaaliiji ɗin ka burure, na be tun yi'a hay neɗɗo janano e ma. No wona ka nder suudu ma. No wona an tun e hoore ma. E nder ko mooɓata kon, téléphone ma o fuuto ma yana, o écran on feera. E nder ko mooɓata kon, yaaɓa ligne étoile ma ngal, ɗon ma ñoƴƴira ngal junngo ngal fusa. E nder ɗum, ɗaɓɓita saabi o toon, karan, yitira mo karan. A wi'ay jooni ka wara ma ndu yaadu an ɗon ndu ɗo feewaali. Problème yi ɗuuɗi, mi yiltike. Ɗum ɗo fof ko noon e kattinagol jeya. Fii ligne étoile fusi, ɗum hayta haaju ma moƴƴoya. Fii téléphone fusi, hayta haaju ma moƴƴoya. Fii saabi o toon yitiraama, ko so yita noon ka ronka yaade, awa sey ko beetu ngal ɗo. Noon fii o yitiraama kara han, hayta haaju ma moƴƴoya. Ɗiɗo alhaaliiji no heɓa yimɓe ɓen ka, ɗen fottani ɗum ka. Ɗum ɗon no ɗuuɗi e jama on goy. Yimɓe si ɓe fokkitani haaju, problème o heɓike ka départ, hay sina ko yowndire haaju on few. Si tawi tun na marɗo finde ko tiiɗo yiltoto haaju on few. O yiltoto haaju on ko fes. Ko ɗum Ibn Mas'ud woni e wolde ɗo. O wi, alaa non e meɗen si wonaa, kono non ko haaɗi ɗon. Yani ko wiigol awa, si wonaa sifa ko alhaali o heɓi ɗum, ma hino heɓa ɗum nde wonde. Walakinna Allaha, kono ko woni tun, kanko Allah, yudhibuhu, o ittiray ɗum e ma, bit tawakkuli, fawagol e makko. E hoore ɗiɗi, ɗe mise ɗe waɗɗen ɗo fow, ta ɗum yilte haaju ma o. Ɓay tun haɗataa ma yahugol. Na mbuuɗi ɗin woni a yi'aali, ɗi yoɓotoɗaa ɗi. Ɗin non si ɗi waasi, a waawataa yahude. No wi'irɗen non, sabuuji goo si waasaama, yaandu newtaako. Na saabi oto on woni yi'aaka few, na saabi oto on heli. Sakko inne ko ngal ɗon yaaraynoɗaa, a yiltike ɓay yahugol ɗaɓɓa taxi non nde ɓittere non nde sonja, a yiltori sabu ɗum. Ɗum non na katinagol. Ko alhaaliiji ɗi yowondiraa, a yahi ka a yahaali, a yahay ka a yahataa. Haaju moƴƴay ka moƴƴataa, newoto ka newotaako, yowondiraa. Hay ɗi woni ɗi 10, ɗi 20, ɗi 100 waɗi e hoore ma, e nder fokkitande maaɗa nden, haray ya anndu wondema ɗo, ɗum hay so'uɗaa wondema laawol maa ngol, ngol fokkitiri kata, nde wonde woti no so'a ɗum, haray ɗum non nde wonde no wona e jibilli no e mun taho. Neɗɗanke mo yiɗi si mo nanngude haaju o fokkitana mo no newori. Si sattende heɓike e nder laawol ngol, hay si yowondiraa e haaju mo woni yahande on, battinay e wonki kin seeɗa. Ɗum taw ko jibilli, yani ko fitra, ko tagu wongo e neɗɗanke. O yiɗaa, yani, piiji seraaji bonnana mo, tuninana mo programme makko mo fokkitay. Ɗum ko goo. No tiiɗɗum non, woɓɓe ko so'ande tun heɓata, battinta e maɓɓe hay fuy. Hay ɓe miijotaako yiltagol. Kono ɓe so'ay tun ngol laawol an ɗon ngol fuɗɗori tana, yani kata e problème. Kono si woni non alluwal neɗɗo on ngal ɓenda, ngal towa, o faama bindi ɗin ma tode o yurnaaki bindi, développoto, ittiri majjede mo on e bindi ɗin. Kon ko développé ɗon, ɗum ɗon ɗa haani etagol ɓoorondira e ɗum. Sa ɓoorondira e ɗum, ɗum développoto waalo ɗon. Nde wonde kadi ɓeydoyo watto ɗon. Tentini, tentini, si Allah jarriboriima, a yiltike tun, a humpitike ondema, haaju on le o moƴƴoyaali. Yani ɓe yaadaynoɗaa, kamɓe ɓe yehi haaju on marsoyaali. Sa wattunaali a wiya jooni, "Ah, alhamdulillah, ay batti mi yiltino." Min mi yi'i tun ɗi piiji ɗo, tawi ɗo naa ko moƴƴata, mi yilti. Mais ɓe ngam mi yeddondiri tun, min mi tawi hen ɗo wata marsoyde. Kisa mi yiltu. Mi yilti. A wonay ɗum jooni heña. Yaha jooni haa wonane sunna, wonane diina. Sa fokkiti, a hawri e ko welaali ma, yilto. Haa jooni moƴƴoyta. Na a heɓi laawol. Yaha jooni haa naada ɗum e yimɓe ɓen. Aroya jooni e ɓiɗɗo ma. Ɓiɓɓe ma ɓe njanɗa e jooni. O fokkitana haaju, mo yaade voyage. O fokkiti tun, sonko hun, kata hun, min minike e nder galle ɗe. Wonde har nayi ko concerni mo. O fokkiti tun, amma o ɗon tigi e sonna ma kadi o yeddondiri. Ɗa waawi wiide ɓiɗɗo ma, "Hey, yilto. Galle yeddondira min e nene ma, ɗum ɗo na jam, yilto." No waɗa. No waɗa. Wonde hay sabu piiro payko toso ko e kanda suudu no yilta woɓɓe e haaju muɗum. Idan, honɗum ittirta ɗum ko a fawo e Allah. Bit tawakkul. Fawoɗa e Allah. Fawogol e Allah no wona wowlugol ngol konngol ngol jantiɗen e yo hadis ɗo jooni. "Allahumma la ya'ti bil hasanati illa ant, wa la yadfa'u sayyi'ati illa ant, wa la hawla wa la quwwata illa bik." No wona wowlugol ngol, no wona wowlugol ko woni maana maggol. Am, mi fawike Allah, mi yahi, yo mi fawo tun e Allah, mi yaha. Ko Allah jogii. Yaha hara ɓernde nden no fiɓi, si Allah hoddiri moƴƴoyay, moƴƴoyay, hay fii ɗum ɗo fow. Si Allah hoddiraali kadi moƴƴoyta, moƴƴoyta, hay si ɗum ɗo heɓanooki. Idan fawogol e Allah ngol, ko e wonu ka ɓernde. Si ɗenngal ngal jokkitorii ɗon, wowli, haray no moƴƴi, no ɓuri e moƴƴude. Si ɗenngal ngal wowlaali, ɓernde nden kay yo fiɓu tun, mi yahay. Ɓay tun naa ko yiltatammi, yani heɓi, yani. Naa ko haɗata yaadu an ndun laato, yani rimmi, yani e an. Mi laatinay yaadu ndun, mi fawike Allah, Allah si moƴƴinoyi moƴƴay, si Allah hoddiraali yo moƴƴu moƴƴataa. Ko ɓernde nden taw no fiɓi ɗum ɗo, ɗum ɗo heyɗita e ɓernde nden. Sa wowliri ka ɗenngal, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si a wowlaali, haray, inchallah, ella ɗuɗa e muɗum. O wi kanko walli fii ɗon, rawahu Abu Dawud, ko filli hadith on ko Abu Dawud, ono wi'irɗen non, walahu, ko Abu Dawud wonno ko woni e sapporde on damir ɗon. O wi ko filli mo ko Abu Dawud wa Tirmidhiyu, e Imamu Tirmidhi, oɗo kan no jeya e ɓen karamokooɓe nayoɓe, hawteteeɓe wi'eede nayo ɓen. Wa sahhahahu, kanko Imamu Tirmidhi o sellini hadith on. Kanko no jeya e manhaji makko on, e laawol makko ngol ka wallifagol e deftere makko nden. So filliki hadith on ko hasi kon, o ñaawa e hadith on. O wi'a hadith on no selli, ma o wi'a himo lo'i, ma o wi'a ko ngol laawol ɗo tun men anndiri mo, sifa ɗi konnguɗi, himo waɗa jokkintina konngol ɓaawo fillagol hadith on. Ko ɗum o wi wa sahhahahu, kanko Imamu Tirmidhi, o sellini, o yani himo ñaawi hadith on no selli. Wa ja'ala, o waɗi kanko Imamu Tirmidhi, akhirahu, timmoode hadisi on, min qawli Ibni Mas'udin, konngol Ibn Mas'ud. Ɗum ko gila ka wi'uɗen ɗon, "Wa ma minna illa." Fii honɗum ɗum ɗo, ɓe ƴettiri ni kamɓe karamokooɓe ɓen? Ko sabu tatayyur ko noone e shirk. Noona ñawo, noona tosooko, ko batte mum, hay ko so'ande nden tun, ko so'ande shirk. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ma'sum, ko hiwaaɗo. Sifa ɗum non kanko so'ata. Jooni so woni ko Nulaaɗo maaki ɗum ɗo, anndi haray woni hay kamɓe ɗum hino heɓa ɓe. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓe wi ɗum ɗo timmoode nden ɗo ko konngol Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Hay noon woni wondema ko maako Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fow e muɗum, hara wi'ugol ɓe ɗo minna ko faanda, ko wi'ugol en en fow, kono kara ko enen hedditi ɓen ɓe faandi. Kono ɓay ko e maɓɓe jeyaɗen, ko e meɗen ɓe jeya, ko enen e maɓɓe ko en jama gooto, kamɓe woni yeesoojo meɗen on, ɓe kontori hoore maɓɓe e meɗen. Kono ɗum ɗo kamɓe ɓe tawaaka nder ton. Idan haray, ko ni woniri neɗɗanke on, ñaawoore tatayyur on yo anndu ko shirkangol Allah subhanahu wa ta'ala. Sa fiɓi wondema nde huunde ɗo, nde yi'uɗa ma, nde nanɗa ma, nde heɓuɗa yanunde e maɗa ɗo, nde ɗo nde bonnay haaju maɗa on. Ma ɗum nde huunde nde yi'uɗa ɗo, ma nde hawruɗa ɗo, wonde neɗɗo no fokkita yawgol haaju mum e misiri ka kataaji tun, ka tanaaji. O fokkita haaju makko on tun, ka o ɓowata ɗon fii yaltugol, haden tedduɗo e makko, haden mokoba makko yaltita ɗon. Wonde noon a karamokoojo, wonde noon a lanɗo, yani hay sina lanɗo leydi ndi njano njano, noon a yeesoojo njano ka leydi. Wano soorijo gaadeejo njano, wano directeurjo towɗo daraja, njulaajo mawɗo no waawi rewgol ɗon ka makko. Taalibaajo mawɗo no waawi rewgol ɗon ka makko. O yi'a, o hawra on alhaal ɗon, o hawra e mum tun. Nde wonde goɗɗum no majjirnoo mo ka suudu makko, masalan, saabiwal ma mbuuɗi ma kaydiri makko no majjirnoo mo ka nder suudu ton. E nder ko mooɓitata kon, ko naɓata kon, tun o yiita ɗum. Ɗiɗo fof ko alhaaliiji heɓayɗi neɗɗanke nde wonde. Heɓugol ma ɗum, nde wonde ɗum no waɗa e makko, ngol laawol an ɗo, ngol ɗo woni moƴƴowol. Ayi ko mi fuɗɗori kon. Ɗum ɗon yowondira yaadu ma ɗum? Yowondira. Ɗum ɗon kadi ko e katinagol jeya. Sa duumori e yaadu ma ndun, e programme mo fokkinɗa on fii ɗum ɗon, haray a katinike. Katinagol ngol, na be tun ka tana, na be tun ka wi'ugol moƴƴoyta, hay ka wi'ugol moƴƴoyay. Fof muɗum hino naati. Idan, ɗiɗo non nooneeji ɗiɗi non, si a fiɓi wondema, ko ko yi'uɗa ɗo, ma ko nanuɗa ɗo, ma ko yani e ma, yani ko heɓuɗa ɗo, ma ko yani e ma ɗo, ko heɓu ma ɗo, a fiɓi wondema ɗum ɗo moƴƴinay haaju maɗa on, ma bonnay haaju maɗa on, haray a shirkani Allah shirku njano. Yaltinɗo ma e diina. Si tawi a fiɓi wondema ɗum ɗo no mari batte e yo haaju on moƴƴoy, haray a shirkani Allah shirku toso, ko a rondike bakkatu njano, bakkatu mawɗo. Shirk asghar ko min kaba'iri dunub woni ko jeya. Ɗum ko yerondirɗum e waru hoore, e yarugol beere, e ittugol wonki, e ñaamugol riba, ko yeruji mum ɗin non, yani bakkatuji njani ɗin. Haray fof e muɗum ɗo ko tana neɗɗanke on yo woɗɗito e sobe muɗum e sama kala muɗum, shirk fijirtaake. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina meɗen kan faamu selluɗo, yo Allah faamin en finde meɗen ɗen ko selli, o arsika en fiɓugol ko selli, o yaafano en faljereeji ɗi yaneten e muɗum, o okka en ngurndan juutuɗan e diina laaɓuka jaɓaaka, o okka en battaneeji moƴƴi, o yaafo en bakkatuji meɗen, enen e mawɓe meɗen e denndaangal karamokooɓe meɗen, o waɗa en fof meɗen naatooɓe aljanna. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Woɓɓe lanndi ɗo, ɓe haala ɗum Pulaar ni na bille. Masalan, goɗɗo ni ara aaden makko, hiɗɗo makko no sottude e ba piiloy goo mawri. Battine makko alhaali ni ma ka ɗaɓɓere ma ɗi famɗi, ɓe naari ɓe bille ɓe ka. Kono ɓe woni ɗo fuɗɗinde ma ɗi famɗi. Ala sikki jama on Pulaar ngal woni e no gaa. E ɓe lanndi fii ko wiyetee kon ko dille. Ko non ñaawoore muɗum. Ɓay fii on dille. No wowle ado huunde waɗde, no wowle ɓaawo nde waɗude. O tino heɓa alhaaliiji sattende hoyde onde, o wi'a, ma goɗɗo wi'a, "Ɗum ɗo ko dille ni." Andi, o wowlay woni fii ko arata, ɗum ko takahhun, ɗum ko e noone hiitagol, ɗum ko e noone wolugol fenaande non. Hunde nde sella. Si yowindiraama non e muɗum accugol goɗɗum, ma waɗugol goɗɗum, haray woni shirkangol Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo anndaa ko arata. Ɗum ɗo ko dille ni, dille on non. Fiɓe jooni ko tana on e arde, imma e jawdi ndin, ma e wonkiiji ɗin, ma ko nantata e muɗum. Ko lasli muɗum on ko wolugol fenaande. Si tawi non an hiɗa fiɓi, taban, si tawi ani ko mujarrad tun hottagol, aw ko fenaande. Si tawi non hiɗa fiɓi wondema, ko en haqiqa wonɗa, tana aray sabu ɗum ɗo, ɗum non ko e nodditagol anndugol ko wirni. Ko hunde harmunde, ko hunde bonde nde neɗɗanke haani woɗɗitaade. Ɗo ko si woni ko ato goɗɗum ɗum waɗude, yani wiyeede ko dille ko woni e arde ni. Amma si tawi fatunde waɗi, ma ɗum jawdi boni, wiyugol ko ko wanno ñanden ko dille ɗum ɗo, ɗum non kadi ko noon e wolugol fenaande. Dille, ko ɗon dille. So ƴetti konngol ngol haala Pular. Dille, min ko mi faami kon haala kan, ko e dillugol, e dillande, e memminagol. Ka, min ɗo ko ni mi faamiri. Jooni non, sadi ko wiigol wondema ko ko woni waɗde ɗo, ko won ɗum e memminde tana. Ma ɗum ko ko waɗi ɗo, huunde kaari ko waɗuno, ko ɗum memminno ɗum ɗo. Fow e muɗum yaltata e ko wiyeteɗen ko bakkatu njano. Hino wona non shirk. Bal hino wona nodditagol anndugol ko wirni. Fow ɗiɗo fow majji ko tana njano e ɓurɗo njanɗude, e ɓurɗo njanɗude dow muɗum, ko huunde harmunde neɗɗo haani woɗɗitaade. Wallahu a'lam. Na, ɗon kadi lanndal kadi ko, masalan, wano neneeɓe ɓen, firooɓe men ɓen, fiyo gooto waɗa geɗal makko, hara hay so alaa ɗon, signal o heɓa ɓe, wano ɓe ɓanndu. Ɓe naa goɗɗum waɗi ɓiɗɗo am. Wano si taw on programme ɗo, ɓe ñande ko musidɓe amen, ɓiɗɗo maɓɓe waɗi accident, tawi ko Kindiya ɗo. Ɓe wonduno ɓe fulawa ɗo, toon no goɗɗo on dabbata ɓe tigi. Ɓe majji toon, ɓe ni woni ɓe noddan ɓe ɓiɗɗo makko. Ko ɗum waɗi ɓiɗɗo maɓɓe goɗɗo maɓɓe. Après ɓe noddi, hawridi ko numéro on. Ɗon ɓe arti noddugol, waɗa ɗon accident. Hawridi e mum tigi. Ɓay o yii téléphone on ɓe ni ko bureau makko, sani ɓe ko suko sooda. Taw wona ya ɓutti ko min ɗum ɗo wuuriti ɗo, ɓe yewtiti alhaali on. Ɓen ɗo kadi filliti no yumiraɓe action ko waɗi. Aɗa yari ɗum ɗo kadi ɓe on waɗa naata baka. Ma darsi en nani ko o landi ko. Ko alhaaliiji ko heɓata sonnaaɓe ɓen, waawa si ɓe so'ay ɓiɗɗo maɓɓe kaarijo hino e tana. Imma mo nawni, ma ɗum goɗɗum heɓii mo. Ɗum ɗon jeyaaka e o noone ɗo. Jeyaaka e muɗum. Ɗin piiji ko Allah tun waɗata e neɗɗanke. Ko naw'un minal wahyi. Ko ilham. Ɗum ɗon jeyaaka e ɗi piiji ɗo. Relation wonɗo hakkunde neneejo e ɓiɗɗo, relation tiiɗuɗo. E sonnaaɓe ɓen nde wonde, si ɓiɗɗo maɓɓe woni e tana, nawni, waalike, ma heɓi problèmeji, ma waɗi accident, Allah no annintina mo fii makko, fii ɓiɗɗo on, e façon tawata so'inay mo, ɗen ɗenƴina mo. Est-ce que o alaa e problème? Ko on tun fiɓugol ngol, yani taƴa wi'a, "Ɓiɗɗo an kaarijo hino e problème," ɗum ɗon haray mo haani woɗɗitagol. Mo haani woɗɗitagol. Na wolugol fii ko wirni. Ko hasi kon nde ɓe wola ɗum haray wonani no ɓe tajriba. Ka o so'i ɗum ɗon, o annditir non ɓiɗɗo makko o haray himo e tana. Ko sabu on tajriba ɗon haray o ti woliri. On tun, ko hasi kon, nenejo, ɓiɗɗo makko si woni e problème, e o anndita en fii makko, annditande ko miijinta mo, est-ce que o alaa e problème? No waɗa. Ɗum non ko huunde nde o woni e so'ude, na fii o yi'i goɗɗum, na fii o nani goɗɗum. Ko ko so'ata e wonki non, ɗum ko piiji tun ko Allah waɗata e neɗɗanke. E ɗum min mi yi'a ella e muɗum. Sabu na ko o ɗaɓɓitani hoore makko, na ko o sinci. Ko woni tun, na yo ti développe ɗum ɗon, watta mahugol ñaawooje e muɗum. Ko ɗum ɗon woni haray o tigi ko yo woɗɗito sifa ɗin alhaaliiji ɗon. Wallahu a'lam.